jam walemon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw pindi tv en garti e katande jomiraɗo subakande do gam yettina ɗon ko sifa e kele gadan e jandeji leydi sénégal joni palen koye jandiyeji ɗi alarba sappo e jeenayi lewru jeetaɓiru hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kele gadan e jandeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde tribune quotidien kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti ko yutiyal haali on ɗon fonds spéciaux moɓe garti kam musimen jandiyankoɓe ko leɗɗi kay wonande mo ganduɗa ko kañum woni gonnoɗo ete dage mo hoorejo e jagorte wayte Ousmane Sonko arti noon e ɗin ɗon milliarduji tati taw koppareji meɗen franc CFA mbi kanko on gonnoɗo e dage Ousmane Sonko kanko kay wayno o yeddi omo ganduɗa kañum Ousmane Sonko honno wi kam musimen jandiyankoɓe ɓe mbi ko en tant que dage e wiide makko o meeɗa wadde géré hono ɗin ɗon fonds uji spéciaux e wiide makko kanko ganduɗa kañum woni Makodou Sène o holliti kay ko ene wontande ɗin ɗon o meeɗa kadi o meeɗa kadi artide o meeɗa kadi ganduɗa kay kañum woni namdede ko yuti on ɗon fannu ɗum woni ko tawate e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende e jayde tribune quotidien kono noon kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti ko yutiyal haali ɗin ɗon konngudi ganduɗa kay Mimi Touré e suuti ɗum fewni ɗum Ousmane Sonko ɗo o wi nde Ousmane Sonko wonno toon to suudu dumbiru kañum kay woni ko suhlunomo ene haalde makko téléphone honno waɗiri e gardidi e natal muɗum kono noon ɓe gartini kadi ko yutiyal haali gonka suudu sarɗiyeji leydi ndiyati ɓe mbi oɗo saaha kay ɗo faya to ala ndiyam so renaki kay ɗumɗo suudu sarɗiyeji woni tan ko e yaade ɗon ganduɗa kay kañum woni lawol ngol duttugol wodani woni tan momtugol holno waɗiri e gardidi e natal muɗum ƴeewoyen jande Sud Quotidien kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon crédit spéciaux ko yewti el haali on ɗon bras de fer mo ganduɗa kay ne teska oɗo saaha joni hakkude laamu ngu kam e sarɗiyankoɓe ɗo ɓe mbi Al Amin Lo hoorejo jagorɗo waɗi saisir conseil constitutionnel ɓen ɗon mo ganduɗa kañum woni ñawoɓe e jiiɗiɗo ko yewti on ɗon fannu ɗum woni ko tawate e jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetende Sud Quotidien jayde L'As Quotidien kañum arti koye Ousmane mo ganduɗa kañum woni Aminata Touré hakkude muɗum e Ousmane Sonko ɗo ɓe mbi ko yewti el haali on ɗon recours mo ganduɗa kay kañum ko yewti el haali on ɗon fonds secret ɓe mbitande ko omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré kañum kay wukkiti konngudi golli jaw fannu ɗum e omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko gonnoɗo to hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ɓe gartini kadi e laamu leydi ndiyate mo ganduɗa kay waɗi saisir conseil constitutionnel ko yewti el haali on ɗon crédit spéciaux holno waɗiri e gardidi natal muɗum jayde ganduɗa kañum woni jayde L'As Quotidien jayde Enquête Quotidien kañum arti ko yewti el haali ɗin ɗon haalullaji hakkude makko kanko Ousmane Sonko e omo ganduɗa kañum woni Aminata Touré ɓe mbi ko Aminata Touré ala ko heddani omo ganduɗa kañum Ousmane Sonko o suuti konnguli golli jaw fanno Ousmane Sonko artino kadi e ɗin ɗon milliarduji tati piccal aji ɗiɗi taw ko million aji koppareji meɗen franc CFA ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum Ousmane Sonko mo ganduɗa kay ko yewti el haali mo ganduɗa kay kañum woni ɗin ɗon 3 milliards mo ganduɗa kay waɗanom décaissé ɗum kala ina tawe e jande ɓe kolliti kay wonande on ɗon mo ganduɗa kay kañum woni ancien dage kañum kay e yalti gam wadde justifié ko yewti on ɗon fanno ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jande Enquête Quotidien kono noon kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti e conseil constitutionnel mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum goni laamu ngu to waɗi saisir conseil constitutionnel ko yewti el haali on ɗon bras de fer teskaɗo hakkude ɓe ganduɗa kañum goni ñawoɓe ɓe hakkude laamu ngu kam e sarɗiyankoɓe hono no waɗiri e gartidi natal muɗum jayde Enquête Quotidien jayde quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko bras de fer hakkude exécutif kam e législative ɓe mbitande ko hakku on ɗon saaha kay ko hankude oto saaha joni wona kay ko e haare nden ɗon haare noon ene wontande omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo Al Amin Lo joƴƴoni ɗaɓɓade toon to conseil constitutionnel ko yewti el haali on ɗon fannu ɓe kollitino wonde kay on ɗon pléniére ponnoɗo wadde ñalawma hanki o toon hande toon to suudu sarɗiyeji ne wontande dirtinama ha saaha goɗɗo hono no waɗiri e gardidi e natal muɗum e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien kono noon ɓe garti e Mimi Touré ɗin ɗon konnguli ganduɗa kay suuti ɗum fannu ɗum e Ousmane Sonko jayde nde arti e ko yewti el haali on ɗon réforme ko yewti el haali code du travail ɓe kolliti kay wonande les députés vilipende le CDC ƴeewoyen jayde Les Échos kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti kon ɗon proposition de loi portant le régime ko yewti e el haali omo ganduɗa kay kañum woni ɗin ɗon fonds spéciaux ji ɗo ɓe mbi Al Amin Lo kañum kay woni ko waɗi bloqué omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde o joƴƴinoyi nden ɗon ɗaɓɓade toon to ñawoɓe jiiɗiɗo to conseil constitutionnel
constitutionnel ɓe mbitande oɗo saaha joni on ɗon pléniére ponnoɗo wadde toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal wontande dertinama ha saaha goɗɗo holno waɗiri e gardidi natal muɗum Mimi Touré kañum nene tawe e gardidi natal ngal jande les échos ɗo o suuti konguɗi ko yowiti alhaali on ɗon fonds spéciaux déclaration de patrimoine fannuɗo mom ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko artine kadi e ko ganduɗa kay kañum woni ko wonno hakkunde mabɓe ɗum kala ine tawe e jayde ndeyete e jayde libération kañum arti ko e gotka ko yowiti alhaali association de malfaiteurs acte contre nature kam e transmission volontaire wonande kay on ɗon rafi biyeteɗo sida e wontande ɗo ɓe mbi kam musidɓe jeyankoɓe ko guumuji ɗiɗi kay goni ko jagga e oɗo saaha joni ummorade ɓe ganduɗa kañum goni division des investigations criminelles holno waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde libération ɗum no tan ko caggal on ɗon plainte mo ganduɗa kay waɗanoma holno wiiri kam musidɓe e jeyankoɓe ƴeewoyen jayde point acti kamɓe noon ɓe gartande koye on ɗon fonds spéciaux kam e déclaration patrimoine hani e action sociale ɗo ɓe mbi Aminata Touré kañum kay ala ko heddi kala ko o jogorno kay omo ganduɗa kañum Ousmane Sonko o hokkiti ɗum fewnu ɗum Ousmane Sonko holno wiiri kam musidɓe jeyankoɓe konnguli makko ene tawe hello nayyi e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede point acti kono noon kam musidɓe jeyankoɓe garti on ɗon saisi mo ganduɗa kay kamɓe goni laamu ngoyete ha tegnitene e hoorejo jagorɗo waɗi saisir ɓe ganduɗa kañum woni conseil constitutionnel ko yewti haali on ɗon déclaration de patrimoine ha tengti kadi nde e ɗin ɗon fonds spéciaux ji holno wiiri kam musidɓe jeyankoɓe mbi ko on ɗon pléniére ponnoɗo wadde ñalawma hannde o toon to suudu sarɗiyeji ne wontande ɗum dirtinama niyete ha saaha goɗɗo holno waɗiri e gardidi natal muɗum koye on saaha noon jayde li quotidien naati digarala arti ko yewti on ɗon fannu ɓe mbitande ko conseil constitutionnel kañum kay jogori serdude nden ɗon haare nde ganduɗa kay ne teska oɗo saaha joni hakkude laamu ngu kam e sarɗiyankoɓe ɓe landa Pastef ɓe gartini e konnguli Mimi Touré mo ganduɗa kay wukkiti konnguli muɗum fannu ɗum mo ganduɗa kañum Ousmane Sonko kañumne e tawe e hello joyi e nder nden ɗon jayde wiyetede e li quotidien ɗo arti ko yewti haali ɗin ɗon cadre libéruji ganduɗa kay ko kanko woni gonnoɗo wiyete hoorejo jagorɗo e leydi Sénégal Aminata Touré ko yewiti e on ɗon fonds spéciaux déclaration de patrimoine o suuti konnguli ɓe mbitande ko Aminata Touré ƴetti gawe muɗum kay weddima omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko wini ko jayde wiyetede témoin quotidien kam musidɓe jeyankoɓe ɓe garti noon e ɗin ɗon konnguli ganduɗa kay kanko Aminata Touré o haali ɗum e ko yewiti e on ɗon fannu fannu ɗum emo ganduɗa kañum woni gonnoɗo wiyete hoorejo jagorɗo leydi Sénégal mo ganduɗa kañum Ousmane Sonko ƴeewoyen jayde Rewmi quotidien e kam musidɓe jeyankoɓe noon ɓe garti koye on ɗon crédit spéciaux Diomaye Faye waɗi saisir conseil constitutionnel no ɓe mbiri kam musidɓe jeyankoɓe ɓe garti noon kadi e PDS mo ganduɗa kay ko waɗi démentir omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ko yewti haali on ɗon décret mo hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi mo ganduɗa kay sifno ɗum ko gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal Abdoulaye Wade ɓe mbi kadi ko ex mo ganduɗa kay kañum woni DAGE mo premier ministre kañumne kadi yalti ngam laɓɓitinde hoore muɗum ko yewti haali ɗin ɗon milliard uji tati ɗi haala muɗum haalate oɗo saaha jayde nde arti e duuɓi e capanɗe nayyi e joyi caggal nde o rutti e jomum ko on ɗon debbajo biyeteɗo Mariama Ba ɓe kolliti ha joni de on ɗon debbajo mo kuɗol kanŋe ha joni de haala muɗum nene jokki haalede ɓe kolliti o pi caggal makko on ɗon mo ganduɗa kay ha joni on ɗon nono nene jokki lawde holno waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musidɓe e jeyankoɓe e jayde e ganduɗa kañum woni Rewmi quotidien e jayde Rewmi sport kañum arti ko yewiti haali transfert Ibrahima Mbaye ummademo toon to PSG yaademo toon to Liverpool ɗo ɓe mbi ha joni de nanodiral ngal suwata o wat kono de Liverpool kam holliti yidde muɗum fewde on ɗon suka ɓiɗɗo leydi Sénégal najo Pape Thiaw kañumne holliti yidde muɗum oɗo saaha joni kay ko yo yoɓe koppareje ɗi o ganduɗa kay fédération sénégalaise mo football ne jogonimo ɗum koyno abbo e 843 millions taw koppareje meɗen franc CFA ɗum ene tawe e jayde record quotidien wi ko leydi Sénégal dañi keblowo kesso o mo ganduɗa kañum woni Patrice Vieira kam kay suba ngam o wona sélectionneur équipe o gendijo mo leydi Sénégal hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede record quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Yaw.tv TV gasi ha laaɓi ceer ko ɗum woni komin kemno robinalade ko sifa e kele gadane yoga e jaydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e robindo jaydiyeji wonata ko alkamise janggo soko wi liggueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam rewindade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.